dingiral jamma bela ɓeɗen ko gurdam gurdam ina sewi no ndiyam ina waɗa sahaji famɗa no liyam gurdam ko mbadi piyam yaaru jam jam ɓiyam Allah jippinanma peeñƴi lowma kala ñeeñɗi ɗon tan ɓaggimi ɓokki pondumi noppi e koppi mbeɗa yeɓa waɗoɓe cokki ha ɓooyi taarimi eddaji coppi goɗɗo ɓeydi ha wi dak hono hojom e yeesam ɗi maayi pak geno top hay sinno ko waadere gurdamam ko taadere mbeɗa ñolino ɓootere leelani portimi loy guitam ɗe gojji coy baɗɗo gurdam mum yo boy ñande ummital sikkela ma o hoye aadiyanke mi diñaaki mi windi mi huñaaki ina hawni weñaaki no jubbol sañaaki andu mi lañaaki to yidde mi hiñaaki accam mi muñaaki tiiɗimi ko aadiyanke safimi ko gilliyanke yooɗimi ko harbiyanke uurimi ko gendiyanke mo jiɗɗa riddotako gille ma jeddotako gille ma jeddotako aadiyanke giɗo ma a weddotako ɗon gañgu heddotako ɓoggol kay haddotako a jaɓɓete a dogetake a ɓallete a woɗɗittake a teɓɓete a ufnetake a yiɗete a añatake a belete a galñetake he goriyal joggu jaggu sawru soggu ko jiɗɗa moggu komi laala ɓoggu gille kay ngala coggu dajaba mbiɗen ko Naange Pulaar allahu akbar donodoro bittowo orori hattima ballitowo oljo oljo e nder ɓalji rewɓe fulɓe fof ina kalji oya birniɗo ko yero Naange muti yero waɗi en yewende e nder ladde Allah e jeerende rewo dilli worgo jabti o lel e aduna sakti Naange muti jalambani tikki joñi aynaɓe ladde poñi lumbol heeɓi haaju lomto makko yo nan waaju o daro darde donodoro yero dooro Naange ma muti so jonge yeehi jonge hoƴe gandal kewgal o loƴe yero dooro Mamadou Paati dari tuti dono sampati yero Naange ma muti Naange muti yero bojjima wonno ko tabital pulagu bang yo bang beeli ino foola pulagu te a ɗaminaki hen hay julagu saka mbatta ɗum gueɗe julagu Naange muti yero Naange ma muti kono faam ala mbo huti ARP e ared fof kawji goomi windiyankoɓe naji Naange muti yero kuɗol ma ittino yewede mangol jokku riwde yeelede ƴew dikkiri joom moolo kam tan ma daro ha foolo Naange muti yero Naange ma muti ñalde mum e lumbol goto fof nangi e kojumbol guite no gojji ɓalli fof ina cojji yero golle ni leñol a yeehi ɓernde ala gewol ɓaleejo min ɓaleejo parniriɗo ɓaleejo mbo hulani boɗeejo
boɗejo dari fuyni ɓalejo ɓalejo sirgini e yeeso boɗejo ɓalejo julori kala ɓalejo ɓalejo yeeya boɗejo boɗejo hoyni ɓalejo ɓalejo e laaɗe ndiyam boɗejo boɗejo mette fof waɗi ɓalejo ɓalejo no Martin Luther King filñiti boɗejo boɗejo no Peter Botha dumbi ɓalejo ɓalejo no Nelson Mandela udduno ɗum ko boɗejo boɗejo cettin gangu mum e ɓalejo ɓalejo dari laami boɗejo ɓalejo hersi e yeeso Obama ɓalejo e Maison Blanche riwi boɗejo ɓoyde leggal e ndiyam wattata ɗum nooro holi biyowo ka haala ina hoolo gonɗe ɗe e ndiyam ndiwti nooro woni hen naywi gurumen nani ɓooro ɓalli ɗi nani ɗelka elle momaɓe sooro mo ɓoori e nokku fof waylo pine yaadaji jiggo kala ko towno taniraɓe muɗum waylo woro e ngo maayo dow nooro nangue kam tengadam nani ɓooro e nder maaje belɗe mi sooro mi ƴeewa beele mbeɗa wonto nooro kalane kam gonga leggal so ɓooyi e ndiyam ina wonto nooro te waɗat hoore waɗa dorlol e on saaha kawruɗo hen fof mbeɗa waajo ɗum nde selata bolol gonga so aɗa yiɗa yiɗirgam Allah so aɗa aña añirgam Allah kala ko aɗa waɗa tawɗon Allah so ɗum ala ceerta e Allah gilli kay ngala keeri nana to waalo eto jeeri woni hen sahaaji ko meeri gilli kay ko nde ɓerɗe peeri faati jam yeeso e caggal mi woyi mo yiɗata kal mo yiɗata añata gilli ceeki weeyo welimi e weeyo tan ko deeyo tawa ko jiɗɗomo aɗa yiɗi ɗum gilli musɗi ina piɗi ɗum ina ɓadi a woɗɗitaki ɗum aɗa tinda aɗa darana ɗum oɗon kaala pulereje e goɗɗum tawa jamma jengi ndogu foyni haala goɗɗo oɗon noyni faati yelam ko enen ndendi tooro te a andi gillam kay pooli ñooro pulaar wullat kay ha dande looro sinno ko sago jawdi ndi ora aɗa wuura tebbule kosam tampere tinani aɗa jooɗi saram usta miijoji yewendam faati yelam sore fittandam giɗam terse ngala ko gonga giɗam giɗo holko neɗɗo yoɓata giɗo mum addu jungo mahoɗen no ɓakkere goɗɗo faama gilli men gona tekkere ko gilli bonni gollam ko kanƴi bonni ɗoylam ko gilli kattimi ɗanade koye majji puɗɗimi nemade ko ngol Allah yinno Muhammadu ɓurni annabaɓe windere Abdullaay Aali Jallo Jalliis ngaari waha e cammalle lewre Abdullaay Amadou Yero noon ke wiɗon nde faati ko sawa korlal moƴƴo caggal so ringtimomo teddi dimgal debbo mo fana e ɓattomi debbo mo dooro lingomin foofa uureki ɓanduma urantendi cinduɗa yofata kam hamsare e sagam faw jungo e ɓerdam beela saro ƴiƴƴam e terɗam Allah jarama on jarama dajaba yo jaami kisal gueno wone mon wona e dendagal ko taari on kinnama ha waɗi jowre on jowtama on jalanama jaam yo jaam duuma e pula